assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jam waale mon kala pulloɗo woni so pullo yima jam waale ma fulɓe fuladu on calminama mangi ziar ne ola toɗo mi segidore wala bandiraɓe ko arde on tan haalande seeɗa woni enen bandiraɓe men fulɓe naatoɓe oɗo wattuɓe bandiraɓe fulɓe naatoɓe oɗo wattu kala naatɗo so a heɓani asile so a ari e musidɗo ma ala passeport ko on forima wallude ɗaɓɓa passeport après mbaɗa patronamento sa waɗi patronamento pada patronamento ma heɓa duuɓi ɗiɗi ane wawi wadde formation araygo batteɗo wattu waɗi fayida mais avant ɗon tawon janggu haalaka ehiro haalaka e waɗi fayida gekiroɗa haalaka leydi kala ɗo jaaɗa vraiment ko adi ko foof ko gekiroɗa haala maɓɓe ɗum ina waɗi fayida voilà oɗo wattu sita affaire asile ji ɗi ɓe gokkirani sitaji ɗi ɓe gokkirani sitaji kala mo ɓe gokkani asile fi keɓa sita bandiraɓe ɗum dal wawi wonde ko a hettani asile ɓay min mboɗo ɗamini hanki mi ƴeewi ɗo direl ono gandi min mi wodi mo mi watta ɗo seguir direji makko ko avocat ɗum woni yiye Julio ko mbo Amérique latine on ɗon kala ko gandanɗa hoorema moƴƴani e ma so a waɗi e mbo haalanama direct ɗum ɗo a fotaɗ ɗum wadde ko ɗum poɗɗa wadde hankini mboɗo ƴeewa direct makko mbo e haala ɗum e direct yo fi sitaji asile ɗi keɓtako te kañ yiƴi yimɓe yoɓoɓe jara guluje ɗiɗi 12 000 euros par fi mbiyama ɗaɓɓane sita te mbo yo extrangeria ɓe gokkirani sitaji ɓe gokkirani fi affaire asile donc ono poti ɗum wattande hakkille no feewi taw o natani on ɗon trempa wodi avocat ji goɗɗi gandanɗa hoorema kono ñamiri yimɓeɓe kalisaji tan kamɓe darani ho a heɓat a hetta kamɓe ko kalis tan ɓe daari oɗo Julio no ino waɗi fayida o toujours kanko mo waɗanma conseil ɓay vraiment no gardu en ni mbo ardi ɓay vraiment nambo haalirta ni so aɗa nana haala ka anda ko neɗɗo jiɗɗo wallude yimɓe makko nde ñande min mbo waɗi direct kañ e safalɓe ɓen kadi mbiyo ko avocat ji mais ɓen ko mbatta ko vraiment hors de sujet ko ɓe mbatta ko moƴƴani hay seeɗa donc affaire asile ji ɗi ɗum ka kala mbo heɓani wara yi boom ane yoɓa neɗɗo ino ɗaɓɓanama sita ɗum ɗon ko trompe ɓe mbawa ɗon min e jiyanɗe am bo e ɗamini ɓay ɓe mbaɗi oɗo systéme affaire araygo o donc ko o ɓuuri ɓe wadde arrangé kamɓe yimɓeɓe ɓe espagnol ɓeɓe mbeede ɓe gokkade on asile ji ɗi ɓay ɓe gandi o keeɓi asile ji ɗi hande kadi bon ko ma classé fi janggal nana ɗemgal ngal o jabta alaka haala ino waɗa course o donc mina andi mbiɗo sikki ko ɗum addi ha ɓe paala ɗum ɗo elminde wona joni ko solamente ko ɗumantin o course o ɗumanti fi affaire araygo mi yani ɗum ɓe paala ko min ɗon ɗamini ko ɗum addi ɓe calo okkirde asile ji ɗi kono no anki mi lamdima ɗo avocat amo o yiyo soko Gambie de ɓe gokka ɓe asile yo andano Sénégal kono Gambie ɓe gokki asile donc andi Espagne ɗo ley maɓɓe o kadi a famta mais mboɗo yiyam tan mbaɗon tension fi affaire yoggol fi ɗaɓɓane on sitaji asile ko ɗum woni ko jimmi on haalande ɗum no jam ñallu e men